عليه ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ine laaɓti. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Eehee mon gooŋɗinɓe, koorka winndaama dow mon, hono no winndiranoo dow ɓeen adinooɓe on, mbele oɗon kula Allah. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ko balɗe dottaaɗe, kono kala e mon ñawɗo, walla ina woni he ɗanngal, yo o heɓɓitano ɗum balɗe goɗɗe, kono fawaama e ɓeen ɓe kattanaani ɗum, yo coottir ñamminde baasɗo. Kala noon oon gattuɗo moƴƴere, ɗum ɓuri moƴƴude e mum. E koorgol mon noon tigi ɓuri moƴƴude e mon, sinno fof on laatinooma oɗon nganndi. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Lewru koorka ndu ndu Qur'aana o tellinaa e mum, ko hanndaare wonande yimɓe ɓe e ɓannginooje kanndagol e seerndirnde nde Furqaan, waɗde kala e mon tawtoraaɗo lewru ndu, waɗde ne yo o hoor ndu. E kono kala mo sellaani walla ina woni e ɗanngal, ndeen ne yo heɓɓitano ɗum balɗe goɗɗe. Allah muuyani on tan ko newaare, te o muuyantaa on ɓillere. E te ngam mbaawon timminde limoore nde, te mbele oɗon mawnina Allah e dow ɗum ko hanndi on ko. E yaama kadi njetton.